juuradema ɗum woni lawol ngol o wi e ɗemngal yankinade min jontan juurede juureteɗo so tawi ewa Allah yettini so Allah yettini ɗum koye ruuhuji julɓe hen kuccete mum walla wona noon wallahi julɓe kuccima firte ko nana yonti so wona noon yonti ruuhuji julɓe kuccata e ma nde wonno Allah noon nde nder ko gollata ko woodi wallah ɗa kaala o noon haalda koye ɗemgal yankinade woodi wallah woni ko hande o yontani juurede noon komo yonti juurede alhamdulillah kanko ceerno won ɗo kanko woni abo ceerno men ceerno ceerno Diallo taw mo ganduɗen ɗum ewa ko noon Allah waɗi eɗen fof eɗen nganndi ewa giɗgol makko e dental e giɗgol makko e julɓe ɓe e giɗgol makko e ndeer almuɓe ceerno ɓe e darde makko e juuromdere makko e no lesɗiniri hoore makko ɗum ɓe fof eɗen nganndi ɗum ko geɗal manngal won ɗon ewa ɗum waɗi eɗen lomtinoma ceerno en lomtinoma ceerno Saydou en lomtinoma seeɗa ɓe heddiɓe fof ewa o duwano en e ndeer haaji men mo gadduɗen o nde Allah sembinta ko yehete ko ewa jangde nde jangge semba rewa lawol ko wonno hen fandade ceerno men ceerno Mamadou Diaby e ceerno seeɗa fof yo Allah rokku en ɗon amin ya rabbi amin ya rabbi o wi ne woodi o wi ne heewi ko wallitorte hen e gonal men ngal e ko jiɗɗen wonde ko ne woodi ko wallitorte hen e noon en mbattani ɗum hakkille téléphone mo jiiɗa o yaa téléphone mo jiiɗa o moƴƴina tan no feewi ene moƴƴi rentade no feewi so nanduɓe e nder jama taw so saka noon nendoɗen nannude téléphone e nder jama saka no ɓoccitema saka noon ɗum ɓoccitema ha sona e nder jamma hen ɗum no moƴƴi rente no feewi sabu nde wonno ko hunde ko Allah no sallam jeyata haali ɗum Allah haali kanko pewni ɗo kanko pewni téléphone o omo anduma no feewi omo anduma an julɗo no feewi o woni ko habde ma o woni koye habde e ma o webni ha weeɓi o webni ɗum ha weeɓi mbawɗa hebde ɗum mbawɗa hebde ɗum so nafoore mere wonno hen so tawi ko nafoore mere wonno hen en keɓata ɗum nde noon andi ɗo nde wonno omo andi ɗo téléphone ɗo ko coddogol jawgol ko coddorgol jawgol bonnude ko yahata e bonnude ko jeyete ko webni ha weeɓi ɗum waɗi wemna ha weeɓi enen teskaki ɗum no feewi en ɗeɓani teskade ɗum no feewi téléphone sanan ɗum jama so téléphone sanna nder jama a nani ɗum jama a yejjitani a yejjitani a ñifani a juulani ɗum woni e julde ma ndi bonna a juulani saka noon so soni so soni ade ñippata so soni jogui pelantuji tati aɗa jogui pelanteji tati waktu o ma soni o mo téléphone ma soni o on ma wonma pelante on ma wonma pelante an ñalawma o ñalawma o ma pelante ma waɗon pelante jama mo juula o ma waɗon pelante pelante fof noon so hawre neɗɗo fof so pelanteji fof so hawre neɗɗo ko mendade jaɓat menda sa sona tuuba ɗum waɗi ndiyanta ɗum no feewi nenta no feewi tinnoɗen e ko haalaɗo ko noon ñandema kaldanami ɗum won ñande mo haaldanno ɗum suga men ɓe ɓe o wi kanko silence waɗa o wi ko silence waɗa lanumo ɗon o wi mumo ɗon silence hakkude men hakkude men Allah ñiggol tan ko ñiggol tan silence hakkuma e Allah ɗum ko ala wawan ƴetta hakkille ma ɗum mo ƴewtinde hakkille ma o hakkude men silence won ɗon waɗi londirde wata en lorondirde enen hakkude Allah kono hakkude Allah ko ñiggol tan selli ko hani ɗo ko ene selli no feewi mbattina hakkillaji ko wasiya moƴƴo ene fof eɗen janggi sari ene janggi sari ene haala hayso tawi wonano téléphone poche ma tan wata waɗe poche ma ko ina sohlima ɗum jangga kesa kulluma yusawi kala ko ina sohlinma taw koye poche ma woni ɗum nde haaltene taw en ɓuri hande kaali cewɗo en walla wonno noon kaali cewɗo en wona hande winda kulluma yusawi kala ko ina sohlinma a faami won hankkadi so tawi saami ala hucca hen haqqima no won hen ɗum ya ito wala adda ɗum ko jammaɗo saka noon adda ɗum ko jamma ha ko wayno ko dille walla haala ɗum ma rente suudu Allah ko suudu Allah enen fof eɗen gandi neɗɗo mo teddinɗa tan neɗɗo mo teddinɗa so laaɓɗo mum so ceerno mum so joom jawdi mum ko wawi wonde hatta mo Allah teddine mum so tawi aɗa yahata makko a joko keblungal moƴƴal sa yettima a waɗa respecté hakkude ma e makko ha gasa taw ko rabbi Allah ko ala ko bonnata hakkude sabuna hakkude me Allah alhamdulillah alhamdulillah ɗum waɗi mbataki hoy to ɗum ɗo
ko ɗon ɗo ñamtina téléphone julde o julde e ñamtina téléphone ko heen ñamtina téléphone Allah labar saɗa wuurna o wi allahu acbar wuurnama o saɗa wuurna wayi kono way kono wadde composé e nima sagati ha gasi allahu akbar woni okke o woni okke o hankata jokkodiri ha jokkodiri Allah a jokkodiri e darde Allah goɗɗo so dilli ga tan goɗɗo so dilli ga tan o kuba o ligne o kuppa walla waji acima seeɗani wawde acima seeɗani no mbattina gile moƴƴi jaɓata wondude hay goto jaɓata wondude hay goto kanko Allah ligne o ligne o jaɓata wondude hay goto so goɗɗo dilli salma ko so goɗɗo dilli salma ko kanko kuppat kadi acima seeɗani o laccima seeɗani dande أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نموت وتناكل نموت لين تدل نموت بسم الله الجماعة من مهلا نفي ويسكان وصلنا الجماعة منه ومهلا نفي تلفون سوني مهلا نفي هل بون الجماعة هل بون الجلة هذا بون الجلة مكو مهلا نفي واسي تذكرني أي صح حكي كله واسي تذكرني تسأل أن جوي من حاجة تسأل أن جوي من حاجة kollum jiɗɗo tinnade o seeɗa jogui haaji ko on seeɗano jogui haaji woni enen non batti haaji onon battina kele telefaji ɗum hadde no feewi ɗum hadde ko heewi ɗum no wawi hadde ende banggue Allah ko heewi taw en tinani eyyi jarama atinda a jeeha toon tawade ko jogi dongal Bakary Dia dongal Bakary Dia yalla faamu téléphone ñifide jama téléphone no tilloɗe ñifen ɗum e jama hen ha so tawi dañi wasi addude ɗum wasi addude ɗum ɓuuri so en mbawa kan wasi addude ni fen hade me ɗum fewi seeɗani o addanta ko miijoji bolle o addata ko miijoji bolle puyde o yannama ha yooɗa tawa anda ko jeygol o nawde ɗum ko jeygol tan nawata neɗɗo o yandete no fewi nen fewi jarama ñaagui yaafo dille ñaagui do moƴƴo jarama wonno ko affaire jangde oy noon ko affaire jangde ko jangde he jeeya ko jangde jeeya alhamdulillah beltima no fewi foti ha arde oy fellitaɓe arde ko goɗɗo wi kam wonde ko tobde awtiyan yaaya wi ko tobde affaire jangde ɓe bisimilla ma sebo bisimilla mo alhamdulillah ya mbatten hakkille moƴƴi bisimilla gila jangi jangiɓe leçon ngaji gila o jangiɗe ɗe ko leçon ngaji gila leçon ngaji men gila leçon ngaji men totten ɗum haqqillaji yimɓe tettuɗen hakkillaji inchallah bisimilla mbatten hakkille moƴƴi totten ɗum haqqillaji yimɓe totten hakkillaji yimɓe mbatten haqqille mbatten hakkille no moƴƴi ko geɗo ene famɗi ko wawi en lorde ine famɗi ko wawi en lorde to ɗum ɗo ko hen jeeya ɗum ɗo ko hen jeeya moƴƴiren tan no fewi ene moƴƴiren tan no fewi kala ko ganduɗa ene wawma lelde to kala ko ene wawma lorde to ene moƴƴi rentade ga no fewi ɗum noon ndentoɗen moƴƴi bisimilla inchallah jarama en calminama on juurama fewi on calminama on juurama mi resnion ɗum bisimilla inchallah rabbi sall joni inchallah min nani min jaaɓi nani jama inchallah jama ina namdi teddinde haalif mo ganduɗa kilifa mo ganduɗa e mum o joga téléphone noon nder jama ne wayno teddinani mo ni mo ganduɗa e mum saga noon so tawi saga noon sala no huɗɗi no fewi mbattina hakkille moƴƴi yalla wallu seeɗa yiiɗi e men ko seeɗa yiiɗi e men ko seeɗani yiiɗi e men ko amin ya rabbi amin ya rabbi dokke ko jiɗɗen ko dokke ko jiɗɗen ko jiɗɗen e dewal men Allah ko amin Allah yalla ko yalla amin Allah kadi yiiɗi en ɗum Allah kadi yiiɗa e ɗum wonde moƴƴere makko waɗane hen moƴƴere makko nde fof vaccinante vaccinante wallahi timmi سلام للداعي إلى الله أحمدي الحمد لله فاتحة صلاة الفاتحة Yante dental men ligade uro mede